Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañi kadi hande oɗo subaka alhamis huccide e moɗon gam addande won kala ko jaydeli ɗi tongi bani moon debbo Aissata Ndiaye bandum gorko Amadou Moussa han kono noon haade min ɓennude goto fof salminama inde kono kadi manama yettore serenɓe amen no min mbirta ɗum subaka foof amin ñaago ɗumen duwaw caggal nde min calmini ɗumen ha paari Amadou Moussa bisimilla ma bani ba salminama yer gaddorda non hande machallah a jarama kono mi haranma non hitande hesere yimi jarlodira jafodira taw wona ara faggoto kadi toñangue woni anani toñangue ala ɗo Amadou kadi soɗum ɓenni no mbayrodiri woni hitande 2019 mbayrodirɗen donc sen jiniri 2020 aɗa foti kam vraiment joni somi ari 2020 mi tawi ɗo ko hesɗi noon eyi hay ɗum kadi a haalat ɗum ha après puuɗa fawde hen goɗɗum ɗum kono sa waɗirima toñangue kadi aussi ne ɗeɓi hawnade seede kono ɗum ko salmindemo e ñaganadema Allah moƴƴere salminde kadi yeeɓiyankoɓe kala e kuuɓal en jetti Allah en jettiɓe machallah ñanden en jii duwuji mabɓe tigui e ñalawma manditare men ko noonne kadi e nder hen eɗen mbiyaɓe tan hitande moƴƴere malade hitande jaam hitande ganduɗa nde ko ɓuural wonande dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe kono kadi ha tengti e kamɓe yeeɓiyankoɓe kala e saaha noon tigui Amadou ko journo ji gatti hande jaydi ɗi ne wayno garti ko e toɓɓere wotere sa welama mbiya saabu ko discours walla mbiyen kuccama o leydi nde jamaniyankoɓe ñande 33 lewru ndu toon to galle lamorgo ngo noon tigui ko kewi hen ko foof mon gandu ɗum joni so Allahu lamɗo jaaɓi uddita ko Le Soleil ko jayde gendire nde tigui udditirten no mbiɗa ni ɗum ɗon noon jayde arti ko e kay mbiyen konnguɗi mawɗo leydi ndi sunno gam huccidde e ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ɗon noon e caggal muɗum kadi o waɗi ko yewti ko e yewtere yaññade kuccam makko e jaydiyankoɓe ɗum saabi noon jayde suuɓi ngol ɗo konngol so wiide wonde ne wayno ko kay gueɗe ɓurɗe mantinade ɗe mawɗo leydi ndi waɗi ine tawe e hello ɗiɗi ha jeeɗiɗi e jayde witende Le Soleil ko wona ɗum ko ina tawe hen kadi suɓgoji toon to dowla Guinée Bissau ene jayde suɓori wi wonde ko Oumaro Sissoko Embalo kañum suuɓa gardigo leydi mabɓe tawi e nder temedere kala ko 53 caggal Le Soleil l'Observateur l'Obs jayde groupe Futurs Médias nde ha hande arti ko yewti ko e konnguɗi mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ko caggal nde toɓo namde jippi e makko gam ko fate e beele omo wona mbiyen ƴamowo lefol laamu e manda tataɓijo kono tan mawɗo leydi ndi jabti ne wayno ko jaabuji walla mbiyen ko jaabol mumo tigui sen beelama mbiyen saabu o wi ko jabota ko eyi ko nonne kadi o jaborta ko ala ene tawe l'Observateur Le Quotidien jayde quotidien Le Quotidien e on ɗon subaka hande ha joni ko hen arti kono tan nde wi ko 3e mandat ko noone kadi e jogorɗo lomtademo hani e gartal hoore jagorɗe ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon foof tan jayde wi ko mawɗo leydi ndi ha hande ina hormi so wiide min ɗum ɗon noon o wi wonde so tawi tan o wi ene wayno mi watta hono mi watta 3e mandat walla so wima mi wat ko guɗɗi noon tati walla mbiyen toɓɓe tati ha joni jowaɗi ina tawte e nder jayde nde kono ɗum ko noon e wiide makko ha joni gam lomto makko kadi ha hande kanko o wona ko yewti ko ha joni holko woni e nder maayo foof noon jabtuji muɗum mine tawe e hello 3 4 e 5 e jayde quotidien Le Quotidien Vox Populi nden ɗon jayde ina wayno ha joni koye konnguɗi ɗi jayde Le Quotidien ina wayno wayniri ɗi ko hen tigui nde arti so 3e mandat ko noonne kadi e jogoɗo lomtademo e jappere APR walla ni e leydi ndi ɗum ɗon noon jayde wi ko mawɗo leydi ndi tan ina wayno tambima tigui hono jeygue eno nde windiri eno jirɗon kadi e photo woni natal ngal kono ɗum ko noon e wiide makko o jabtata ko yewti ko e baɗal makko mandat tataɓo wona omo wiye eyi ko noonne kadi wona komo wiye ala kono tan omo sabbi ha saaha o yonto e on tuma mawo haalan bandiraɓeɓe kono ɗum ko noon o arti hol jogorɗo lomtademo nde namde ɗe tooɓi e makko e wiide makko o wona tigui roi woni lamɗo kono kadi kanko o ronani e ndiɗo leydi ronani ndiɗo leydi Dakar Times nden ɗon jaydi ina wayno arti koye konnguɗi makko e mbaadi kuftidindi to banggue kuɓam woni kay courant
ko noon kadi e manda tataɓijo hani e golle sukaɓe wondude e gueɗe ndenka leydi ndi hani e dawrugol ko noon kadi e gueɗe rendo e ha joni e ko yewti e landa makko APR wondude e koppareje e kesse jogorɗe arɗe hono ECO wondude kadi e ha joni politique international ɗum ɗon noon jayde wi ko Macky Sall ina wayno tan hokkiɓe ɓe leydi ndi hoolare konngudi makko jaaƴi ina tawe e nder jayde Dakar Times. Tegal Dakar Times las quotidien kañum ne koye on ɗon fannu arti ha joni ɗum ɗon noon ko hol jogoɗo lomtadema ko noon kadi e konngudi 3e mandat hani e jeeygu guerte leydi men e nde hitande hani e laamu moƴƴu ɗin ɗon konngudi kadi mawɗo leydi ndi jabtima jayde wi noon komo fammina yimɓeɓe ɗum ɗon noon ina tawe toon tigui konngudi ɓurɗo hen mantinade ko jayde wi ko mawɗo leydi ndi tan yooli omo ganduɗa ko poɗɗo lomtade ɗum e nder maaje kadde ko noon kadi o mbiyen o sengti walla mbiyen ha joni o waɗi démonté omo ganduɗa ko Abdoul Mbaye gonnoɗo hoore jagorde makko e wiide makko noon so tawi o wi wonde ko baɗowo 3e mandat ɓe wondi ɓe walla mbiyen so wi o watta 3e mandat ɓe wondi ɓe to banggue landa ene wayno jogorani gollude ko noon kadi so wi o watta ko ɗum woni ko yardate ata e wadde ko wawi wonde foof ko ha saaha o yonta tan nde fuɗɗo haalande ɓiɓɓe leydi ndi. Tribune nden ɗon jayde ina wayno wayli sawru mbaggu nden ɗon arti ko e caggal nde programme mabɓe yowa tawi noon yowi on ɗon programme ko CNRA ɗum ɗon noon jayde wi ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni tan hitande cheyɗani fuɗɗori toon to nokku biteɗo Sen TV e deux média ina tawe e hello tati nayyi e jeetati e jayde witende la Tribune. Tegal Tribune jayde Star ko ɗon guddirten roɓindo men jayde jewɗo subaka hande jayde noon ari koye ɓiɓɓe Sénégal naaɓe joyo Sadio Mané Habib Diallo Idrissa Gana Gueye Ismaïla Sarr wondude Krépin Diatta ɗum ɗon noon jayde wi joni joni tan ina wayno ko taaɓe mawɗe walla mbiyen ko sabba no fewi wonande ɗeɗo baroɗe e ndeɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kowona ɗum ko ina tawe hen toon to Angleterre ɗum ɗon noon ko Arsenal tan a fiɗɗitima kay caggal nde ɓe pooli Manchester United ko noon kadi Liverpool ñalawma hande o juwata gam jokkude ko yewti ko e tabal muɗum mantidingal kona ɗum ko Stéphane Badji ko ɓiɗɗo Sénégal najo suuti konnguli e wiide makko toto wonno walla toto woni to Anderlecht ene wayno tan ko tigui baɗaɗo hono sacrifié kona ɗum ko en guddirata to banggue Lionel Messi ɗum ɗon noon ko mayo makko toon to FC Barcelone ko noon kadi e leydi makko Argentine ɗum ɗon noon jayde wi ko toɓɓe nogas tan ɗe ganduɗa hande omo ganduɗa ko Lionel Messi ina foti tigui yettinde ɗum e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gasi ha laaɓi ko tongunoɗen roɓindo men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye gasi ha laaɓi ceerno Amadou wadde noon eddirten ko e ɓoore wonde ngal ganduɗa tan yetti Amadou haaɗi haydara toon to ganduɗa woni to diwan mo Walalde ɓe mbaɗino toon organisé 72 heures de walalde manam balɗe tati ganduɗa ete toon ina waɗanno toon pijilloji baɗɗi fayida e kadi gueɗe baɗɗe fayida kadi darnudewol tan uddide ko ganduɗa fayi koye projet biyeteɗo repeuplement du fleuve Sénégal e kadi tan omo ganduɗa woni Moussa Sow Walalde mawninde duuɓi sappo ganduɗa o jooɗimo ɗum e hoore Walalde walla hoore mairie oɗo caggal ɗum noon ko les amis de Daouda Dia kamɓene ɗon koɓe gaddani omo ganduɗa woni leader mobɓe gardiɗo mobɓe moɓe ndewi caggal muɗum woni monsieur Daouda Dia premier questeur toon to assemblée nationale ɓe gaddani ɗum noon kadoji ma Amadou Moussa ar hen joni joni tigui haɗa men arde tan e jeenari walla mbiyen e kadoji ɗiɓe dokki omo ganduɗa ko gardiɗoɓe hono honorable député Daouda Moussa Dia en jahat toon to Walalde koye falde Podor ɗum ɗon noon no mbiruɗa ni ko commune mo Moussa Sow ko balle tati yuɓɓina toon ko fate banggue hono pijirloji ko noon kadi e wurtinde fina tawa hani e mawnide duuɓi makko sappo ɗi o ari e gardigu hono on ɗon commune ɗum ɗon wala no mbatten tan so wona kettoɗenmo kanko Moussa Sow maire mbo Walalde ƴetti haala makko ko Fa Ndiaye. Maire de la commune de Walalde, je suis avant le deuxième mandat ngonmi e ka waɗi duuɓi sappo ko Walalnaɓe ne guetti confiance de tottimi ne mbaɗimi maire wuro ngo min kawri ɗo hande ko koye fannuji ɗiɗi hen gueɗal min ɓooyi ɗum haalde Walalde ko wuro ɓooygo wuro laamorgo ɓooygo guilay jamanuji ɓooyiɗi guilay lampirde Ghana lampirde Mali en gueɗe ɗe pop ko dillanno Walalde nde dillanno ne jogui on rôle Farba Walalde walla mi wiya ni regne Farbaya le Farbaya gonnoɗo ɗo ko hunde mawde e nder Fouta
ɗum wona gueɗe poɗɗe woppede ɓenna saabu ɗum ne waɗi golwole moƴƴe mbaɗanoɗe guila nden ɗe ganduɗa hoorema hannde hay sukaɓeɓe ne poti aussi andude ɗum winde fewnire min jaada e jamanu yimɓeɓe ganda ko wonno ɗo ko mbasejidde hanki mumen sa ƴeewi hannde Sénégal na waɗa réécrire histoire Sénégal mais somin mbaɗani komin poti wadde ko ɗum ɗo majjat ko minen noon Walalnaɓe mbawi wadde ɗum mbawi daranade ɗum min ɓooyi miijade ɗum guila histoire Sénégal ni wiyani windete ça fait plus de 10 ans guila commune o waɗa min mbaɗi créé une commission du patrimoine historique de Walalde min kalfin ɗum goto e mawɓe wonduɓe amen ɓe liggeyaji ɗi noon ne leeli wonno ma ndewa ɗo kadi hundere nde ene yaaji ko hande min mbaɗi ɗum lancé ɗen golle so mbaɗama ha timmi min dañi minenne komin mbawi ɓeydude e nder ko Sénégal windi ko min totta ɗumen mais minen koye amen jeeyaɓe ɗo ɓe wonno koye amen kadi min bindanta ko ha ɓiɓɓe amen a yaltoɓe Walalde ɗo e duuɓe kirali fof ganda ɗum c'est très important ko ɗum ɗo wonno toon to Walalde e konngudi maire nokku o hono Moussa Sow wadde en gartat ɗo e Dakar ɗum ɗon noon ko sehilaɓe ɓeɓe ganduɗa ko Daouda Moussa Dia wonɓe ɗo henne tigui e diwan mo Dakar e gardugol Maymouna Cissé kañumen tigui gaari tigui ñande 31 lewru ndu gam hokkudemo ko yewti ko e cadeau de fin d'année ɗum ɗon noon ko cadeau tigui payɗinde no fewi caggal noon nde ɓe dokkimo kanko Daouda Moussa Dia o suuti hen konngudi kono haade nden gatoɗen hettade ko Maymouna Cissé gardiɗo fedde les amis de Daouda Moussa Dia suna min mbawa yebde Daouda tan minen koye Dakar min jeeya département Dakar min goni 19 commune département Dakar gila 2017 ha joni miɗon gondi e makko mais minen min jeeha min gandata ko min mbawi waɗande Daouda ɗum ɗon noon koye fendane gonɗen onde wona fête julɓe fête catholique aɓe mais kanko feteji ɗi fof ko feteji makko par ce que homo jogui catholique aɓe homo jogui julɓe hande nomin mbaɗi symbole tan pour arde wadde feddali hakkude men e makko wonde ɗum hande yo janggo e ɓaw janggo ɗo dari fof miɗon caggal makko woni holɗum hande koye mayirɗe hitande gonɗen ɓe miiji ko woni hakkude amen ko woni korsaka woni moƴƴere nde woni jidde nde ɓe gaddi symbole baɗɗo fayida tableau ji ɗiɗi baɗɗi fayida en tableau goto ni ko particulier ko inde Allah woni hen e couverture koye jangol wona koye baɗɗo fayida ɓe gaddi ɗum gaddinimi ɗum comme cadeau de fin d'année walla cadeau début d'année mi weltima no fewi no fewi noon gati min fadama ɗum ɗon firti tan ko ɓeɗo ko wondaɓe tigui rigui te ko kamɓe mbaɗi cotisé wona min hokkiɓe min taw ala ko dokkuɓe taw kamɓe mbaɗata cotisé doole mabɓe guila sukaɓe liggotoɓe ha rewɓe liggotoɓe ɓen ndemide o adda temedere o adda temedde ɗiɗi kala koɓe jiɗɗi waɗandemi ɓe ɗoftami hen kono ni Aissata ene wayno ko ɗum ɗo wonno koɓe gadduno a daari toon to Walalde ene wonde kadi e ɗo ɗo ganduɗa kadi ko sehilaɓe omo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia adana ɗum ko yutti ko e cadeau mayirde hitande ɗum ɗonne kadi ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e oɗo ñalawma hande noon tigui Amadou ɓe gaddi cadeau ji ganda yeeɓama ɗo yete kono kadi ko kewno toon to ganda woni to Walalde ganda ne waɗi fayida Amadou hollidde cosane aada ɗo ganda woni diwan oɗon gonɗo diwan Walalde yiyama aadaji cosanuji kono kadi hettama hen o mo ganduɗa woni maire o woni Moussa Sow Walalde Amadou ko way noon noon ne waɗi fayida seeɗa saabu yete ma hollit ma tak hoɗɓe toon ɓe ganda holko woni aadaji mumen e cosanuji mumen kono kadi ɓe ganduɗa ni nane kode oɗon diwan kono kadi mataw pinani toon so wiyama noon noon ko waɓe no amen ni ganda neni ko wayno Dakar ko way noon so jeeɓi ko wayni ma jiitu hen koye mumen ko hunde wande fayida no fewi andi kala e saaha so tawi a woni e nokku mo ganduɗa wona ɗon jibineɗa walla wona ɗon mawnuɗa sa ruttaki to gummiɗa tan sa yanaki wonko jibinantoma goɗɗum to banggue waylo miijoji waylo gonka donc hodde to jeeyinde kadi hay sinno ko balɗe tati balɗe nayyi balɗe joyyi an foof e jogade golle cattuɗi ina moƴƴi kala hitande jomum yaha tan hay soko laabi ɗiɗi walla ko boni lawol gotol pour wawde ha joni heddade walla siftorde ko ganduɗa ko ene toon woni saabu wonto gonata tan wirnota e hakkille ma a yejjitat ko wonno ko toon ɗum ɗon noon woni ko jibinde caɗele kala e saaha ko jiita waylo
hono comportement walla waylo fina tawa hani waylo ɗemde ɗum woni ko jibinta ɗum ɗon noon ruttade to jeyto haysinno ko ñalawma goto ina moƴƴi ha maayi ene ɓeyda neɗɗo ko heewi e hitande noon tigi Amadou ina ɓeyda neɗɗo ko heewi to banggal haqqillagal e ko wawi wonde kala e neɗɗo o saabu ko ganduɗa yete ina waɗi fayida ɓe ganduɗa ko toon kodi ɗum noon bandiraɓe wonno komin gaddannomone Roɓindu Diaydeli moɗon ko tottude on tan aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Ndeye Fatou Massaly heɗanno ene banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa an koccodirno ɗon on jaalama e kettogol jebgol kono kadi no mbaɗi toon commenté ni amin jarno on hen no feewi machallah